Ko mbo ɗaɓɓata Mayram? Responsable yo, wona responsable yo. Ko mbimami yo, Mayram okkirama. Mayram ko hannde, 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 e o jemma hannde. Mbo damboyanto ni gorko makko o. A pari? Ko leɓɗa ɗo ko piw? Ni wi kam comme no balle perdue ni. Est-ce que andi ko halte balle perdue han taw? Sukaaɓe jelu mi holli ma. Yiɗa a faalaka ɓe. Ko o faaliɗa. Awa he, ay o. O. A toppitto mbo. A toppitto mbo. Si a toppiraaki mbo, wona he kaw ma de. Ko enen ɗiɗo ɓe. Mariage o hannde foti gasude quoi. Mbo yino wonde ma mi ara mi yiyama mo invité ma galle quoi. Mi ara hakkunde mariage makko, hakkunde makko e Mayram. Ah, mariage makko kay, makko e Mayram. Mi wawa wadde assuré so tawi ɓiyam o ne jogii nden ɓernde jooɗoraade no jooɗorimi ni. Miijo moƴƴinaani mayta. Waɗat ɗum. Ko miijo tan, goɗɗum alaa. Wota won ko kalduɗon. Baaba galle, aɗa anndi ko woni? Ay min hannde wonaa ñalawma haala, wonaa ñalawma duko. Ko ɓiyam hurtoyiima, ko cukalel, mbeɗa yurmi ɗum, nii tan foti ari ardi, goɗɗum fof alaa heen. Haa oɗo waktu a ñaamaani? Immo wottoyo. Haari. Ko ɗum woni mi haari gila weeti a ñaamaani? Moƴƴi, mbiɗa haari ko. Immo ñaamoyi. Hawri. Woppu miijo, immo ñaamoyi. Wo, ne mi haari. Mi haari. Ah, na ko mo gorko. Ko mi gorko. Mbaɗa honɗum? Haalnan waɗa honɗum? Si a tintinaama, ko mbaɗa? An sa yehi si meyre mi yimaki. Ho problème heɓoyta ɗo? Je m'en fous de ça. Min ko mi tintina. Si mi tintinano kam yarano. Haydula. Ati. Mi torike ma an kadi. Mi yahat. Accu.